Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi emin danda men ɗimmire ndeɗo. Mi habrino on ko jangete ko ene waydan kadi o goɗɗoyi e mayre on ji gadden kuɗol ngol mbaɗen ɗum ɓalewol en jangino bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim hande mbatten ko maliki yawmiddini ay mim so adima ni mbinomi on ɗo ko laam ɗo ko keef on ji ɗum woni maliki o jubriya nani ɗo woni wowtaƴƴo ɗum ɗo woni mimarak nani alif ɗum ɗo woni laam ay deel nani ay jubriya nani nuunarak nani ay ko ni maliki yawmiddini windirte mim mbatta mbaɗa lamma mbaɗa keef ɗum ɗo woni maliki yawmiddini ni windirte jubriya wowtaƴƴo mimarak yawmi nani ko ni windirte addini alif laam deel jubriya nuunarak ɗum woni maliki yawmiddin ni windirte maliki yawmiddin ni windirte joni noon sa waɗi ni ayni alif jubriya alif taƴƴo ɗo woni keef ɗo woni iyaka ni windirte ay ɗo de jubru na ayna dariɗo ɗo woni jubru ba ɗo woni deel ko ni iyaka na'budu windirte mbaɗa wow nani alif jubriya nani alif taƴƴo nani keef nani ɗum woni wa iyaka ko ni windirte ɗo juburna ɗo ko siñiiƴo nani ɗo ko juburta nani ɗo ko ayna dariɗo nani jubriya nani nuunarak nani ɗum woni wa iyaka nasta'in ko ni windirte mbaɗen daniyenne mim ɗo woni laam ɗo woni keef maliki ko ni windirte ay yawmiddin nani ko jubriya mbaɗata mbaɗa wowtaƴƴo mbaɗa mimarak mbaɗa alif e laam mbaɗa deel mbaɗa jubriya nuunarak ko ni maliki yawmiddin windirte iyaka nani holno windirte ko alif mbaɗata mbaɗa jubriya mbaɗa alif taƴƴo mbaɗa keef keɓa iyaka
ay na'budu mbatta hen ko juburna ha gayna gadda ayna dariɗo mbaɗa jubru ba gadda del keɓa na'budu wona heɓi iyyaka na'budu ay ɗum ɗo woni wa iyyaka holno windirte mbatta ko wow mbaɗa allif maɗa mbaɗa juburiya mbaɗa allif taƴƴo gadda kef on saha wona heɓi wa iyyaka ay nasta'in ko ni windirte mbatta ko juburna ha gayna gadda siñiije gadda juburta gadda ayna dariɗo gadda juburiya gadda nunarak keɓa nasta'in ayide karfeje ma ɗe jangannoɗa ɗe ko kanje lowata ɗo keɓa ko jiɗɗa ko ay barme ma o defata o ko hen lowata ko jiɗa sagginte ko caggina defa defta gadda gottoɗen ni foti hande on jangi to dow to maliki yawmiddin rewi hen iyyaka na'budu rewi hen wa iyyaka nasta'in wadde wonɗo ko maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko ni ɗum windirte yaato deftere ma ƴeewa ɗum toon jiya ɗum toon ganda ndeke ko jangannoɗa ko ni windirte hankadi gonta bindowo ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a ronki famde ƴeewa pamɗo sara ma walluma ha jiita lawol adaman walluma a saggi hen hunde noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo ngara cagge sagere ma a saggani noon ko ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ala suka ala mawɗo ala debbo ala ko jiɗɗon wiya ngara e on numéro dokkiraɗo o ngara kala indema yettode ma kalanɗa sarɗeji ɗi aɗi belma jokkoɗa e jangde janga a yiɗami gaccuma ndeeƴa mbaɗon hen balle moɗon e jingere moɗon balle mon e jingere mon e jangde jangetede oɗon balle oɗon jingane jingue to mbawi wonde kala funnangue hirnangue rewo worgo ngare balle ngare jingue yo Allah wallu en nande ko haalate e famde e jabde e wadde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kala Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wa salam